yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama moni kala inde mum yettode mum salminago needi e salminago teddugal en garta yewta men koɗo galle e ñalawma hande o eɗen bismi toka men Allahji Abou Gaye kanko woni koɗo men Djiby Dieng jogui caméra o en jetti Ali Fall bismango men e makko yafnade bandiraɓe yewta nde waɗi yaltude ko joli oɗo saaha ɗo e nder leydi men yani e jaydiyanke hono men e joom haalirde hono men haalaji bonɗi kaalaɗi jaltude ɗi hay goto humpani Ngone Saliou Diop woni guinol golle men hande e haala kawa haali e a yawetengo sans limite TV so tawi mi juumani o haali ɗon haala fofen nandiri paami gandi haala ka ko haala bonka kono ko ɓuri hulɓinade hen ko ɓe wondi ɓe ala hen fof balluɗomo rentade walla feldemo ala ballimo ko jalde e yaade ko haali ko so yimɓe gonde e haalirde walla nokku woodi baɗo ko fewani yimɓe mbajoto joomum kalda e muɗum Ngone Saliou haalano ko haala président Macky Sall Allah andi hol gañgu e ɓernde makko hakkude makko e président Macky Sall ɗum ko politique kamɓe gondi hen toon kono o yawtini Macky Sall o naani hen hinde o naani hen leñol wonde président Macky Sall ko baadolo woni ɓe mbiya ko basɗo doole mo ala doole to banggue pulaar ko baadolo wasi andude hoore mum e kadi jeeya e won leƴƴi ko noon mbayi e jeeyade ɗumen e dow ɗum Allahji Abou Gaye nde keɗɗa kaɗo haala kadi ka sehani e haalede e kala saaha e nder leydi ndi ƴettude bonande fawa e leñol walla fawa e diwan hol miijo ma e dow ɗum noon e togara Allah jarama a jarama ko addi fof ko salminde bandiraɓe e juurodirde muɗumen e duwodirde muɗumen e wiide ɗumen massa e oɗo nanalla mettuɗo moɓe nani moɓe jii joomum ala ko ɓe mbawi e muɗum so wona haalde kono noon goƴam ene woni e baɗam banam debbo Binta Diallo gonɗo toon to France kanko joom galle makko ceerno Alaji Malik to jeeyaɗo to Fanayi mbaɗandi e gila o nani gueɗe ɗe o deeƴani par ce que mbaɗa andi no sifori mbaɗa andi no wayi kanko leñol ngol so tawi memama ɓernde makko no fasa no feewi omo dilla tigui rigui ne kayni kadi kala ko wayni nde waɗi o noddatam yidde manifestade mi wiyamo wonde ala e Ngone Saliou ko haali ko wona ngol ɗo fuɗɗi sinno ko ngol ɗo fuɗɗi wiye eyi kono noon wona ngol ɗo fuɗɗi heddi ko kanko Macky Sall ko mbiɗa ko Allah andi gañgu gongu hakkude makko e Macky Sall kono noon eɗen gandi kam o rewino caggal muɗum eɗen gandine kadi o rewino caggal wondiɓe Macky Sall eɗen gandine kadi o rewino e nder mabɓe omo dogno jamma e ñalawma omo ngabba omo jippo heddi ko wayloji mbaɗi neɗɗo noon waylo ene wawi wadde mbayloɗa jaada e ko wayli ko kono hoto addane bonnidde e aybidde e seyfidde ɗo gummiɗa ɗo hoto addane aybidde e seyfidde e bonnidde ɗo gummiɗa ɗo ko faati e politique jomum ene wawi haalde wone gueɗe ko politique namdi hono ko Abdoulaye Salli Sall wanno ko politique bonnidde Farba Ngom bonnidde Macky Sall mo gandanɗa hoore maɗa kañum jeeyi sababu ittudemo to addimo ga en haɗimo kaso haɗimo fofof ha ko dañi hen ko e ko wawi dañde hen foof ɗum eɗen mbawi wiide wonde ko gueɗe politique kono noon ko politique mo gandanɗa hoore maɗa yooɗani politique caltiɗɗo ko heddi noon wone gueɗe won politicien ji ko kañumen bonni inde kala dawriyanke holko woni ɗum bonniri inde kala dawriyanke ko wonɓen dawriyankoɓe wonɓen politicien ji so tawi jomum woni janfotoɗo woni penowo famide woni kala ko gandanɗa hoore maɗa kala no dañirmi ko dañmi ko ene moƴƴi ene feewimi guurɗo e ɗum ko ɓen bonni inde ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko dawriyankoɓe joguiɓe gacce wonduɓe e ndimagu muɗumen wiide min kala ɗo gonmi hay sinno tawi mi ummima ɗon mi ñamata e ñiiri hami gayna heddo mi ƴetta golƴe mbaɗa watta e nder muɗum ɗon dawriyankoɓe ceerti ɓeya noon kañumen bonni inde ɓeega en heddi ko Ngone Saliou ko wona gueɗe politique ala hen
kadi no mbiɗa ni haala ka o haali ka e musiba o c'est à dire aɗa andi won konngol won no haaldani wona noon ngol firdoto so wi makki ko baadoolo ummi koye leñol baadoolo en wona firo jomum ko ɓe ngala doole ala firti ko kaari ko jasɗo ummi koye leñol jasɓe ko ɗum woni ko konngol ngol ko firi ko jasɗo baaɗo no makko ni noon wawata ummade koye leñol ngol o ummingol sabu ko leñol jasɓe ɗum woni ko konngol ngol firata heddi ko haala ka ka haalama hol joguiɗo haala ka hande o jogui haala ka ko procureur général ko kañum jogui haala ka min ganda noon holko fadi Ablaye Ndiaye wiyama ɗo nde nanga soka wiya wonde sabu haali ko haala hinde fiyay kaso Abou Diallo nangaɗo fiyay kaso wiya haali ko haala hinde Oumar Sow nangaɗo fiyay kaso wiya haali ko haala hinde so tawi woni ko yafnade Oumar Sow koye yafnima kono haɗani fiyay mbabba he gono sali so wi ene yafni holmo yafni ko hol yon holmo wawi huccodirde wiya ɗum wonde jaafoɗon kam ko hol yon walla ko yaafuya tan e hendu niyan weeɓata ha ɓurta neɗɗo wawa wadde bonande muɗum kala ko jiɗɗa haalde ko message ma ha ɓenna ha gasa duttoɗa mbiya jaafoɗe kam yaafete ko mo tinani perguitiɗo puujiɗo kono kalɗo mbaɗa teyi mbaɗa wela mbaɗa jooɗi e plateau mbaɗa haala te yimɓe fof ene gandi scène mo jooɗiɗa aɗa haala o yimɓe fof ene gandi position oɗon scène holno sifori yimɓe fof ene gandi darde muɗum holno sifori e kadi so tawi haala ka ene haale wona kanko goni Saliou tan saabu wonnoɓe ɗon ene jalkita ene jala mbay kono goni koye sembindemo e ko haalata ko e duñdemo e jeygol makko e ɗum mbimi koɓe kartaki mum jeese ɓe ɓawlani hen hoto jeese ɓawlu hoto ɓe karto kono hoto jaleɗe goni hen ko wasa ɗum addi jaleɗe ɗe faami heddi ko ñanden won haalɓe ɗo won debbo goto haali ɗo mi haalino ɗum ɗo o wi wonde kanko ko jinnaɗo PM ko jinnaɗo muɗum debbo ko yummum o wonde ko min woni yummakko komi yummakko ko min wabbimo holko wiyan ɗo serna meɗen halifa meɗen diin holko wiyan ɗo Cheikh Oumar Bachir holko wiyan ɗo ko umme muɗum holto haala ka wattini hol kaltuɗo hen hay goto e oɗo kadi ari te kadi wona ngol ɗo tan lawol fuɗɗi heddi ko sariya o horo won heedam heedi ñanden ko ɓe mbiyata ɗo en mi anda ko lammiño holɗum mi anda on wawa wonde lammiño daara par ce que so tawi a joguima konngol duɗal so wiyama duɗal tan faati e l'islam sa wi daara tan faati e l'islam mi anda noon so tawi ko daara walla ko daaru faami e ɗum ɗon on de haali musiba muɗum ha gasni ƴetti ko yimɓe fof ko Sénégal na fof ƴetti saabu ko marche bannoɗo o wi kala yaaɓe to marche to wiyoɓe Ousmane Sonko dégage ɓe ko wadde dégagé e ɗum haali ko ɓuuri bonde tokar min mi mewlata kewmi fiide tan koye ɗuuri heddi ko nde o wi noon nde o noddande holno wayi aɗa andi nguɗo laamu so tawi wiyama wonde justice ko indépendant wona gonga wodani heddi ko jottoro mi jottoro goɗɗo baɗo no meɗen jottoro moɓe beelaka diine muɗum fof ɓe nanga ɓe piya e mbabba he moɓe beela diine mum fof kala wela fof yo haal o wona ko ɗo nanganode ƴattiɗo en Macky Sall kadi wona ko premier ministre yeehi toon salminoyde ɗum ko premier ministre yeehi wi wonde yo woppe eɗen mbawi wiide ko premier ministre wi wonde yo woppe kala feere no eɓe mbaɗa ha woppe yoɓe goppirmo saabu ko kañum darino wi wonde ministre de la justice ko min wannatma min wiyatma nanggu kaari nanga min wiyatma woppu goppa on de nangi o wiyani ɗum yo nanggu o ari o wi ɗum yo woppu woppi en ji hecci hanke ko Abbas Fall kanko oɗo lammiño Dar nde o dari o ƴetti o nodda o waɗa mandat de dépôt wona ko Abbas Fall maire Dakar kañum yeehi toon holko nayiɓe toon
meta wona ko sérieux meta wona ko justice yoɓe goppu justice o yo won indépendant ɓe mbasa yiyede hon yoɓe goppu ko sérieux ñaawi e dow joomum hono no ñawruno e Ablaye Ndiaye holno no ñawruno e Abdou Diallo hono no ñawruno e Oumar Sow hono no ñawruno e goɗɗo e goɗɗitiɗo fof yoɓe goppu ñaawe heddi noon ko kanko oɗo Ngoné Saliou ko wawi wonde fof ko wiyedemo ko haali ko en won wiɓe wonde enen defando haala makko won biyeteɗo Idrissa Salli Sall nanto kañum ne defando haala Ngoné Saliou wonde ko wi ko ena mankini wiyani ko foti wiide ko holto woni nanɗo ko miñum Ablaye Salli Sall manda ko mawnum e wone gueɗe won jomum so tawi haali sa hawrani muɗum piiɗa ala bakkiliɗo fiide ala bakkiliɗo jomde ƴiyal ala bakkiliɗo fengde muɗum guiyal nammadi ala bakkiliɗo fiide muɗum reedu musor ala bakkiliɗo fiide muɗum ñiire musor ala bakkiliɗo fiide muɗum gompilo ala bakkiliɗo wadde muɗum kala ɗo jomum jooɗi taw koko siyata ala bakkiliɗo wadde muɗum kala ɗo jomum jooɗi koko woppata hendu hay goto woppata wiide hinde fof noon wawde wonde enen hinde fulɓe en meeɗa jooɗade e plateau ji ha toñɗen hinde wonde wasara noon tawa sen jooɗima e koye meɗen en tooña wasara kono jooɗade e plateau télévision jooɗade e émission radio jooɗade e internet ena tooña hinde janande walla ena tooña leñol janagol ɗum kam enen en gandiraka ɗum kono noon eɗen gandira yimɓe woɗɓe jooɗade e plateau ji ene mbiya en so wi Macky Sall leñol ɗo ummiɗo ko leñol jasɓe wona Macky tan o wi wona fulɓe tan o wi ko Sénégal naaɓe fof sabu so tawi a ƴetti a waɗi ñaaƴe kurus gotel a tawrat kamɓe fof ɓe gartata ko ɗo gotel no foti yimɓe mbiyata ɗo sama mam tukulor so tawi ko jaam joom no doga so joom dañi probléme waɗa no artiri hen so yiiɗi dañde hunde waɗa no artiri hen no mbiɗa ayi so yiiɗi artude hen woda no artiri hen ɗum ala artude hen hade muɗum yaafede taw yo kuugal fawe muɗum ha ande kuugal fawama hono no kuule pawarano e heddiɓe ɓe ni no kuugal fawirano Abdou Diallo ha nanga fiya e kaso no kuulal fawruno Ablaye Ndiaye ha fiya e kaso no kuulal fawruno Oumar Sow ha fiya e kaso no kuulal fawruno e goɗɗo e goɗɗitiɗo ha fiya e kasoji yo kuugal fawe o makko tan o fiye kaso hay sinno ko secondaji ɗiɗi yo waɗe hen a jarama to waɗa sikki enen haaloɓe juume men pawetako e janngude farayse jaaha sessi jaaha donka wawde serlude meccal ngal ko haali ko e ko sohli ko rentade diineji ɗi e ɗemɗe ɗe donka ɓe donka famde cikkuɗa jannguɗo hay so yehi université France ha gayni dañi doctorat en communication rentade kinɗe ɗe rentade diineji ɗi beele fotani wonde e wittude anda ko leydi jaaɓi e ko leñol jaaɓi e ko leñol sali tokara hay sinno a yahani sesti hay sinno a yahani duɗal jaaɓi ha tawi tan ka joom hakkille aɗa foti rentade bonnidde hinde janande walla leñol janagol aɗa foti ɗum rentade e enen ɓe janggani ɓe hay sinno tawi ko kamɓe jangguɓe beele potanɗo rentade mbimi ɗum ɗon fawaki e jangde rentade nde wona jangde tan ɗum ko alay sago foti wonde ala ko haalnude jannguɗa jangguineɗa ɗum tokar rentade nde kala mo yiɗa bammum wiye horo wi bammum janano mawɗo amen goto wiyanno so tawi yiɗi ƴettade jinnaɗo maɗa ƴetto jinnaɗo guiƴe saabu sa ƴettima ɗum hanko ko yoftoto sa huccire guiƴe a ƴettima yummum walla a ƴettima bammum so ƴettima yumma walla ƴettirima bamma andu wona kanko ƴettiri ko an ƴetti saabu sa ƴettanoko mo ƴettota kom wadde noon kanko de Ngoné Saliou min mbimi kadi aɗa andi ko ɓuuri hen bonde ay nde o haali o rutti o yaafni o wi wonde ko wona ɗum wonno anniya makko wona ɗum woni fandade makko yan fandade sinno tawino koye makke tan kaɗɗa eyi kono fandade aɗa rewi aɗa refti ha mbiɗa wonde hol fof ɗo fawi wonde kanko ko wawa muñde luma mënula d'accord mooy lu tax
Bassirou Diomaye Faye ƴettude avion présidentiel totta ɗum Macky Sall en yaha won ɗum o wawa ɗum muñ so sino jagganamo ɗo hande o tawi o waɗanoma no Farba Ngom waɗani nden ɗum ɗo haaletaki ko kanko ñawata ko kanko woni juge te Macky ñawaka taw mete omo wawi nangude Macky hay Farba Ngom so wonano doole wona wawde nangude ɗum so wonano doole ɓeɓe nangi ɓe fof horo goni ministre yi wona ɓeɗe goppira goto goto holko ɗum firti toka fulɓe no mbiya mboɗo mooli Allah laabi tati itta yawa ɓeydat so tawi ala ko waɗa hay batti mbiw so tawi ala ko waɗa holno cikkuɗa no jogoɗen wuurdude leydi ndi tokara mi ɗaccidima e Allah laabi tati yoni ko ɗon haɗata ko pulaar wiyata ko hello e hakkille noon ko piyaɗo o tan andi tooke muɗum ko kañum wawi yoftade ɗum heddi ko so tawi eɓe jiiɗi jaam wona e leydi ndi eɓe jiiɗi deeƴal eɓe jiiɗi peewal eɓe jiiɗi fofof ko yoɓe mbat procureur général yo wat ko foti wadde ko ministre de la justice yo wat ko foti wadde ko so tawi noon ko premier ministre Ousmane Sonko ko kañum yamirta ministre de la justice ko kañum yamirta procureur yo yamirɓe so tawi kanko yamirtaɓe ko wino ko ɗum gonga ko yo yamir ministre de la justice ko yo yamir procureur yoɓe mbat fodde ko ɓe poti wadde ko so tawi ɗum ɗon ala ɓe gandina yimɓeɓe leydi ndi ala saria leydi ndi ala démocratie justice wona indépendant ɓe gandina ɗum yimɓeɓe nangto e ɗum kono ko heddi ko kay Ngoné Saliou ƴettoje ɗe haydara ala ko nafata haydara ala ko pirti ko ƴattimo ɗo henna hanki ko so waɗama e pakke mutat tuggude nde o haali fewde ñallagal hande ko ƴattimo ko e yimɓeɓe te wona hande kadi fulɓe ƴattimo wonɓe gandanɗa hoore maɗa jaabima mum taw ko joolaji wonɓe gandanɗa hoore ma jaabimama taw ko soseji mbi wonde kañumen ko avocat ji fulɓe woodi kadi fulɓe no mbiɗa ni jaade makko jeeya commentaire uji ene mbiya min komi pulaar kono noon ko haali ko bonani aha ɗum woni ko mbimi ko heddi noon ɓen wiiɓe wonde ko haali ko bonani tawi ko leñol ngol jeeya e ɓen wiiɓe ko haali ko musiba taw jeeyaka e leñol ngol min so tawi mbaɗa suɓo cuɓotomi ko wiiɓe wonde ko haali e leñol ngol koko musiba tawi jeeyaka e leñol ngol ko ɓen jaadani par ce que min kay so tawi neɗɗo ene fiya kam jingganowo kam o ko on gabbotomi wona jingowomi o ko heddi ko noon ko saria o yo wat yimɓeɓe pota e leydi ndi ganda ƴettoje ɗe kanko Ousmane Sonko kanko darno o wi wonde o ƴettota ko o yamirta ƴettoto te o wondata ƴettotoɗo e ɓeɗo de koye makko gondi so yamiri so yamirani omo nana ƴettoje ɗe haydara ala ko haali hen o nani procureur haalani hen ministre de la justice haalani hen hay goto haalani hen to banggue laamu ngu hay goto hol kalɗo hen keɗɗon ɗo ha janggo ala guila heccanki ha hande heccanki nde ɗum waɗi nde yimɓe fof nandiri ko procureur hoto hay goto porte plainte ko procureur foti wadde autosaisi nodda neɗɗo o saabu kala ko yalti ɓe keɗo vidéo ji ɗi kala kono adda fitina e leydi kono adda leñamagal ina adda ko wiyete ko musiba e ɓerɗe bonɗe e leydi hay goto fran ɗum yebde hay so ni yimɓeɓe jaafinoma laamu saabu neɗɗo oɗon mbadda porta plainte ha ɓoy mbaɗa retiré plainte ma taw police tan police wi min jaaɓi an yaafima gueɗal ma kono ko waɗi ko wonko bonnata minen min jaafaki ɗum woni lawol a jaama tokara so tawi en ƴeewi Rwanda génocide bannoɗo hono kina tolno million bani adama pittali muɗumen maayi hen wona ko konngudi baadi ni hono ɗi Ngoné Saliou ɗi wasa andude diine e ɗamde ko ɗum woni guila premier guerre mondial ha te min ko ɗum ñagorimiɓe ko saabu Allah ɓiɓɓe seyni Saliouɓe e almuɓe mumen ɓe yo ittu Saliou o ha laaɓa cer hoto wi hoore makko Ngoné Saliou yo ƴeew ba makko joftina hen hoore makko o wasa joftinde e Serigne Saliou o wasa toñde ɗum wasa toñde ɓesgu muɗum par ce que kala ƴattiɗomo hande o wiyata ko Ngoné Saliou so wi Ngoné Saliou Serigne Saliou naati hen yoɓe tinno yoɓe mbimo
kanko ngone Saliou yo ittu Saliou o so tawi o waɗirno hen Saliou o pour dañde inde so tawi o waɗirno hen Saliou o pour martaba o dañi inde heddino ko inde bonde walla ko inde moƴƴere kono o dañi inde hankadi yoni yo ittu Saliou o a jarama toga koƴomaji men gasi Allah jarama e wonde koɗɗo galle ma yewtande jokku e kala sa kala kono jolle yo jaam jol ko joli fof ma en kaal hen kono to kay ko minamami nani ko hentinde mi seeɗa tan cektotomi neɗɗo jangga ha gasano wiya ko beela fof mbaɗa wawi haalde on ko mbawɗa haalde tubakoɓe e ɓaleɓe wonɓe toon ɓe taw wawa hejje ga janggude kadi e rende sirlu no woodi leydi Sénégal e leydi Congo Zaïre meeɗi Zaïre wi no sohli ɗo yaboyaji beddeteɗi ɗi fodde milliard uji ɗiɗi hitande fof no sooda taw koko weddete ko temps Senghor ɓe jeeyi Mbodji en ɓe jeeyi Joal ɓe kallane rewɓe ɓe fodde 2 milliards walla 5 milliards par hitande fof te koko weddete Zaïre mo ɓurtu wi gueɗal gotal sali yiɗa hay goto tina nanodira nde yi ha fuɗɗi seeɗa ko jeydiyankoɓe yiɗɓe waaɓe no makko e waaɓe no woɓɓe e woɓɓe yiɗɓe wiyede guiɗima haalde no jogui gandal jeydiyanko goto windi ɗo wi Sénégal signide e Congo ina sooda koyete ko keccata mboɓɓutu yalti hen joni noon sa ɓeti on ko haali ko e fodde milliard uji ponnoɗi nadde e leydi ndi to banggue faggudu e oɗo yaabo e beddeteɗo e nafa e wonnode hende e an tan wiyede a haali bonna ɗum foof ko wasde famde ko meccal ngal yeyata noon ko hentade e no mbiɗa ni en kaali Wanda en kaali Burundi ko wonno Sale on ko wonno Libéria ko pop ko bone ɗemde ko bone leƴƴi tawɗumde caggal ɗum to Allah jarama mi salminima mi yettima ko ɓeyta hen ɓeydanmi hen ko wawɓe fengde ɓe so tawi eɓe kedditori famide ɗo jomum tolni fof hoto yar ndiyam jomen conele en ɓe ko wayno Moussa Alaji Ousmane en e woɗɓe waaɓe no maɓɓe ni famde kala ko mbawi e condi tawde so gutti weɗima tan jomum yadar hen yoɓe mbat wadde mata ko gongiyankoɓe mbiyata wona fenoɓe ko gongiyankoɓe mbiyen a jarama tawde kay séria waɗani procureur haalani ministre de la justice haalani premier ministre yamirani holkoɓe paadi paade no wawi yamire holkoɓe paadi kamɓe kamɓe ko Djiby Dieng Abougay wonno koɗo galle Ali Fall montata ama en garta jeeto goɗɗe sallahu lam ɗo jaaɓi